Attends, ça va? Qu'on a dit? Hadj. Eh. Ça va? Oui, ça va, alhamdoulilah. Adjanaga. Ah, ko laabi jelumi innuma. Do wota na haale. Nyande fo nyande an hajji minni ma. Ko nyanta ma an. Hon woni ko nanta halan ko nanta ko. Yalla walla mi de. Ok, ala problem. Ko fa lay dem. Abolo. Not the number. Ok. Aji fa lay dem ka. Ari da tan TV ado. Tabi ari da tan TV. Na tan TV fa lay dem. Adoni. Wontri ni la na tan TV mai. An ka fiya la tawala mi ne na tan TV fa lay dem. Allah. Orang. An ka ayi. Ene Karim. Na. Onon suka ben ka quartier don susta hide jiwo. Ko hondum adduma ka ando bimbe kikide jemma nyalma ka ando ko non adduma do. Ko hajja mo labbitude. Hajja ala galan nelimo. E pi man nyande minani hida inna mo do kajjatu. Ene on kajjatu jomo wolta fimu konto anduda o. Mi fal junan mi faytinirbe na kanko woni kajjatu. Joni ndem mi aroye si Allah jebe. Jodi asika ko mi entere min nami payko asika min da waylanda ende on ka jettujo mo halano dami fimu mo halata fimu toujours ko honto anduda on do di min kajjatujo mo mi andi on ko mi yowno vacances Guinée min nge nenan e min nge jajan ko to mi andi mo nene ma yetna la ngoy yawno Guinée ok ko to mi andi mo kono non min kajjatujo mo mi andi on ko adem moƴƴo wakkiliɗo nunɗuɗo mo memata ko goɗɗo ɓasa yiyo wono on jiwo no rondo paaniwal gatto yaa e luumo fi yeygol ko fi yo wuuro lakkere makko taw memo ko goɗɗo kadi famille makko ko famille tampuɓe fusɓe ala ɓeygure maɓɓe nen fusɓe ala kono mo wakkili hoore ɗum mo wuuri lakkere makko ɗum fof ko fi taw o memo ko goɗɗo andi famille makko ne min mi innade ko kanko woni kam monɗo ko woni tun kajjatujo mo mi anduno on min famille makko miɗo andunoɓe oɗo kadi koy ko wakkiliɗo o fenata o memata ko goɗɗo o hukkata koye probléme goɗɗo awa joni tanti ɓayloji ɗon andimo mo nunɗi mo feewi joni wallitemo ɓayi gonko ɓe wiyata kon ɗa walla ɗo goɗɗo ron kama yoɓude kono pellet Allah ka yoɓete joni ɓawon tawi ko neɗɗo moƴƴo joni wallitemo ko Allah yoɓatamo
an ha joni a haalani komi landima ko o kajjatujo mo haalata fii mum ko on mi faala ya haalalan hakkunde ma e on nder ton ko woni hakkunde mo ngoni ɗo tigi nder ton ko ɗum laɓɓinantala joni habbe mi yaami aroya yewto e nden jooɗo ala ko yewtoyen nden mi yeeti kam anami intérêt a wawata lanɗa ende ko ya haalanan on kajjatujo ko honɗum woni hakkunde ma e kajjatu no wonɗa e dogirde ni ɗaɓɓita o bimbi e kiikiɗe ko ya haalanan ko woni hakkunde mon nder tigi ko honɗum woni hakkunde mon ko ɗum mi landima joni tanti biya ɓawo landike lam yewta e laala ɓa goɗɗo ko neeɓi takkade e suudu taka damalo natirta ɓawo landike lam mi yetto kajjatu on momi anduno min e makko hari lan yiɗimo imo yiɗi lam meɗen halduno fi jomminirgol dewgal sunna e farilla ko woni mi anda ko honɗum waɗi o maggiti lam few mi hitali mo ko ɗum wonno hakkunde amen ko fi dewgal oɗo le yiɗama oɗo o hiɗama ɓay o falnoma yaltinde luwasi angenene ma o falno kam yaltinde yaasi awa oɗo o yiɗama nan sina min nun o yaltinay noon ka yaasi anani oɗo o yiɗama mi sikka anani komi haalanma ko mi nani joni mi yeeyi oɗo o hiɗama o hiɗatama kadi tamma honno he sauti baba wala poe joni meme comme jo ino ndo tumbiri jamma yino sauti ngala poe joni to kombo Obi, Karim, naam Demba, kombo tonton. a tonton Oui, inɗo nenan no jooɗi ɗo ko mi habbinoɗo ɗo sulumeeri lan andi ko anti ɓuttata ngal bafam ha wudita ngal ɗo c'est woni to komin ande ka ande ko tourma. a waye min tuuralaga yoni yok wone ton tour andanda hoore ma yoɓata luwasa a yoɓata courant a yoɓata ndiyam a ittata dépense tour min o yoni dewgal ngal yoni wone ton Udi non kono mi yato. a waye woni ehe kam on udditu sa uttiga min a ɓuway uddutu a joni tonton en mbimɓe nan wotami udditu Am biyo to kaysta leydi ɗo ha jako. ko an andi de min ma dewgal ngal boni Ay mi jooɗi ɗo. on ɗo tour Oɗa kadi a ɗiɗi ndera. neɗɗo ɗon waltan hannde Mariam. Udi ba manda. sayron kuɗa wa yahay Odi ɗum yewte nder ɗon. fo so yewtaɗo yewton kamo Paɗɗa koye wela yo. falaka Ok, merci beaucoup.
Dara. Ça va? Ça va bien. Abi, kon de nga hot na? Qui? Et puis yo, man dégguma la ngay wax. Ah, ok. Donc, déggoo peu? Non, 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 je suis sénégalais. Ah, Sénégal. Oui. Yow fi nga dëkk ko doo hot na? Non, dëkkuma fii, juste que dama fi am benn élève. Ah, élève. J'en ai un élève ici. Ok, kon da nga xam Hadja. Hadja. Andi mo Hadja. Khadja moo la fi andi yow. Ouais, Khadja c'est mon élève. Ah, c'est bien ça. Toi, t'es gentil, hein. Toi, là, t'es gentil. Xam nga dal. Dama bëgg nga jàppale ma. Je veux que tu m'aides là, s'il te plaît. Je veux que toi, là, t'es un vrai gars, t'es gentil. C'est le numéro d'Hadja que je veux. Mais demain, je suis trop fatigué. Tu vois, regarde qu'il y a un haberon qui grand, billahi. Si tu as le numéro d'Hadja, s'il te plaît, tu vas me donner. Mais yo, tu viens jusqu'à là, devant la maison de ces Khadja, tu te planques ici. Mais si tu veux voir, attends. Hey, parle doucement. Parle doucement. Il y a un gros gaillard, c'est un con. S'il entend ça, c'est fini de se foutre. Parle doucement. Mais toi. D'accord. Donc tu veux voir Khadja? Je veux voir Hadja. Mais sa maman, tante, elle est trop dure. Tu vois. Ah, ok. Donc vous connaissez quoi? Khadja. Yow xam nga sa yow. En tout cas, c'est une jeune, trop belle fille même. Merci. Voilà. Attends, je te donne son numéro à une seule condition. Tu me connais pas, je te connais pas. Amul benn problème. On s'est jamais vu. Amul benn problème. Amul benn problème. D'accord. Amul benn problème. Tu prends le numéro. C'est ça, hein? Non, yow. Bu baax nga. Voilà. Non, merci beaucoup. Ah, mais prends soin d'elle, hein? Professeur. Repos. Karim, nene ma yubilan 4 mois. Le manque 2 mois yo mois wondarde do. So yobali non di 2 mois, so yobali do o yalto. Mi tefa Paul, mi tefa Pierre, jeejugol fus ala o yobe. Habita. Ko honɗum ɗaɓɓirtama Karim. Ko honɗum soñjatala ñande o ñande dakane. Kanko honɗum mi joganima sistondirala ɗum. Ko hombo kadi jumnuma numéro an téléphone. Baylan andi goto jogakiɗan numéro. Sina nena e Linda e Halima. On tottiɗa numéro an wonda soñjalam. Andi ko no Hadja. Parce que ko gonga mi absecti na Kadiatou ka Hadja absect. Kono piyo ngotum famata. En tant que la wuuri den ka hoore laalagal aduna ɗo den ka hoore leydi ɗo a yi'aylam yi'ete ɗum ko forcé a yi'aylam yi'ete ɗum ko obligatoire. Abbi on Kadiatou mo wolata fimu ko honɗum waɗɗama. hande kami won ɗo min tigidi ko ɗum woni probléme am mi renku heɓugol solution. harat Kadiatou jaɓa en wowlan gollam ko honno mi bonnimo mi toromo yaafuye men arrange ko ɗum welaynolam ko ɗum ɓurayno moƴƴande lam kono min tigi mi anda ko honno mi bonnimo ɓaw ala jaɓude wolande lam ko mi bonnimo ko. kami won ɗo hay mi waali danatama hay mi ñaami
harata kono daɓɓitirta on ko moni laɓɓitigo kajjatu kon no ɗuuɗi ko moni ko nge laɓɓitirde kajjatu no ɗuuɗi ɓa kajjatu ko jiwo gooto pet kanko tun Allah tagi ka hoore leydi ɗo kajjatu ko aade nunɗuɗo mo fenata kajjatu fenata kajjatu suuɗata lan fus kala ko milande mo wolanayla sa ndaari minga ka saara ɗo mi heɓa ko ɗo min janɗi siko juuɓe labaɓe la woowi hiwgol siko juuɓe finuɓe wowɓe ɓornagol la woowi hiwgol kono somi yeehi ha Fuuta min ni mi faalaka jombude e gooto sina kajjatu ko ɓa kajjatu ko jiwo nunɗuɗo wuurɗo lakkere mum mo wakkili sawgol gato o naɓa ka luumo o yeeya fii tun taw memu kum goɗɗo fii taw wujjo fii taw fenu kajjatu ko aade moƴƴo ko fii ɗum waɗi sila laɓɓitude mo min noon Karim kajjatu mo mi andi on hay si ɓe ukkimo e nder fiifaaru nebban o ɓawli kilon ɓe yaltinimo simi yii kajjatu mi faytamo simi yii kajjatu tungo jemma hara ko niwre setto fayta kajjatu kajjatu ay so yehi États-Unis o woni Rihanna Beyoncé min Karim fayta kajjatu an noon e kajjatu fuson seeda na ngari na darnde na kuuɗe fus ko seeduɗon ala ko fii ɗum waɗi ɓay mi hiyaali kajjatu mi faala jooni ƴettude fii kajjaton mi wallina seraɗa futtoɗen asiro ɓa beteke an hay sina a kajjatu kono a andintinaylan fii kajjatu faaloya okkan chance mo waɗaɗa fii kajjaton futtoɗen asiro joni je ka yalta min ko musidɗa yeeso mi wawata min naami jowol min wonami jiwo bowlanowo gorko gundoji naami jiwoyiɗowo dugula naami jiwoyiɗowo sike gorko tata worɓe go e mon ko dutto dugula min naami kajjeyiɗata andi ko gonga a andalam kono kajjatu kanko mo andunola ko fiiɗi waɗi o suuɗatalam fus o laaɓannolam no gasa noon an kadi si a andilam gasa hiɗaylam no gasa hoolotola ɗum cewtana ɗum e jeejama ko ya okkan insurance yewte yiide mutonire ɗiɗiɗe ɗuman seeɗa seeɗa faalalan innude min a waɗay lan ko waɗɗa kajjatu ko a soppude min e ɓen juuɓe ko min gootu mi faalakama ko waɗaɗa e ko waylaɗa min hajja mi faalakama sa sikki noon ko konɗa wolde ɗo fof ɗum haɗa yoɓon si o yoɓali o yalta le 15 kaare o ɗum tumi